bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yewde yebde ayaw Piindi TV onon kala on calminama on juurama on manama kadi on mantama caggal nde jettuɗen gueno jurumdeero jurmotoɗo jakotoɗo o waɗa wona golla jaaɓe en jetti kadi sabuji ɗi kala sababu wodede en jinnaɓeɓe yaaɓe duuso yo toon won foftode mabɓe heddiɓe kadi yo duuso ɓooyi en jetti sabuji ɗi ko joomen galleji en ɓe walla lewral finambo Samba Diop kamɓe fof ɓe calminama min juurama min ñaganama balɗe juuɗe batten moƴƴe en gaari kadi no gamtuɗen wadde ni humnuɗaɗi hakkude men yeeɓi yakko meɗen no mbawi wonde ɗuɗi baba badama kala en calmini wonɓe diaspora ɓe fof hay goto en jejjitani wonɓe ɗo nder leydi ndi kadi fof calminama juurama kadi manama mantama eyyi kono mbiɗen ni tan e windande men wonde kadi e hunde bindande men Njanguen Poular joni noon eɗen kadi jetta eɗen jarna ono haralleɓe ɓe ono Ibrahima Thiombane wondude denɗi men hono Mansour Sow walla Thiat Sow walla Thiat Walo en calmini en juunomi ñagana balɗe juuɗe batten moƴƴi en calmini miñi men walla ɓinguel men mo kewno waddude émission o e kala saaha hono Elimane Gaydo en calmini ɗumen juurima ɗum Elimane jaam ñalle jaam ñalle Baba Mat en calmini bandiraɓe yeɓo men ɗo e nder leydi ha caggal leydi en jetti kadi nanguɓe kabirɗe ha kadi hunde nde wawi yuɓɓude no mbiɗani en gacce yewtere men Njanguen Poular ɗo e télé men Piindi TV nde kadi eɗen mbiya bandiraɓe jarama no fewi kadi eɗen gandi jewte men jawtude machallah kadi aɓe ndewindiɗi nene kadi ko mbiyata ko enen ko kamɓe kala koɓe jiiɗi ko ɗum woni ko mbatten ne kadi ɓe jaafo no fewi ɓe gacca hakke en saahaji wasata neɗɗo wonko haalata tawan ko kalta ko taw ganduɗa hono wona ɗum jinnoɗa haalti ne kadi en jettiɓe no fewi kadi hen saahaji sen perguitima to batte ɗemgal ɓe jaafo en Baba Mat ne kadi en dañi welamo no fewi gam kadi wawde artude ɗo e gam kadi wadde yewtere men walla mbiyen yewtere nde Piindi TV addani bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe nden wadde Baba Mat a jarama konngol artema eyyi a jarama Elimane e hande ko jokkol men tan e bindande men hiisa hande noon windande men hande ko hiisa ɓeydugol ngol ala yowre mbiɗen ko hiisa ɓeydugol ngol ala yowre joni mi anda an Elimane holno jiiruɗa ɗum walla hol miijo ma e hiisa ɓeydugol ngol ala yowre ewnen a jarama no fewi hiisa ɓeydugol ngol ala yowre e ko adi ko foof namdal men jiɗɗen ko andude holko woni ɓeydugol holko woni ɓeydugol sen paari natana en e holnde yowre arata e nder ɓeydugol eyyi a jarama ɓeydugol enen kam ken fulɓe so wiyama ɓeydugol tan ko wonko joguinoɗa aɗa wattana hen hunde ene fof eɗen gandi ene wiye pulane e wonde ko nayyi kewi fof gañani hoɗe so tawi aɗa joguino sawruma nayyi a soodi goɗɗum a addi a watti hen firti ko a ɓeydi ngaluma eko joguinoɗa ko ɗum woni ɓeydugol ɓeydugol noon ene jogui maale maale ɓeydugol maale ɓeydugol ko ɗiɗo oɗo gallari ɓurgal foti noon hiisorde nde kone daride walla kone lelide ene jogui mande kawral mande kawral mande kawral ko ni henna foti ko hiisorde nde leeli walla kan dari tawata hiisorde ko leelide so yiiɗi hiisorde ko daride ko gonɗo diidol kono ene heewi sa waɗi ɗum mbaɗa guelɗo oɗo ɗiɗo ɗiɗi cabbi ɗiɗi hewɗi hen mbattaɗi ɗo kadi less woni ɗum ɗo ko tawi hiisorde nde ko lelide ɗum ɗo so tawi hiisorde nde ko daride kono mbaɗa hen ɗum ɗo mbete ne firta oɗo ne foti waɗede gar tawi hiisorde nde ko lelide a namdi wa mbiɗa holnde holko woni ɓeydugol holnde yowre arata e ɓeydugol yowre arata e ɓeydugol kala nde ɓeydodirɗa gueɗe ɗiɗi
timmi sappo walla ɓuri ɗum ko nden yowre arata kala ɗe ɓeydodirɗa limi ɗiɗi hawri sappo walla ɓuri ɗum ko nden yowre arata eɗen mbawi rokkude yeeru mbiɗen hande noon hiisorde men ko hiisa ɓeydugol tawa ala yowre wadde ko ɓeydodirta ko timmata sappo sobo timmi sappo tan yowre arata ɓay noon ko wasa yowre wasa arde hen timmata sappo mbiɗen ko gagga o walla hey gagga mbiɗen ko Kumba Kumba soodi kiloji 6 maaro joni noon hoɓɓe ngari Aissata ɓeydanimo hen kiloji 3 jono namdal holno foti Kumba soori ñande hen holno foti Kumba soori woni puttugol ngol Kumba soori ko waɗa toɓɓe ɗiɗi kiloji 6 maaro ɓeyda hen kiloji 3 maaro hawra walla mbaɗani hawra kiloji 9 eɗen mbawi lomtinde ɗum taw ko hiisa 6 ɗi kiloji 6 ɗi ɓeyda hen maɗi ɓeydugol kiloji 3 e maɗi kawral so ina hiisorde nde leloto kono noon sono golle wawi foti ko darade mbaɗa 6 ɓeyda hen 3 no mbiɗen nane ni 6 sa ɓeydi hen 3 hawra 9 wadde ñande hen Kumba soori ko kiloji 9 maaro wona faami joni noon so tawi wonko joguiɗa ɗo kada namdo min namdoɗa haade min ɓillude eyyi joni ɗo ɗo mbiɗa kam ɗo mbiyatmami nde yowre arata andi ɗo yowre arani ɗo saabu ɓeydodirte ko timmani sappo so timmino sappo tan yowre arata saabu joni sono mbanɗa ɗo ko 4 sono mbanɗa ko 4 tan hankanti natti gowuji capanɗe natata hen wonti capanɗe wonti wonta ko capanɗe kawral wonta ko capanɗe so wonti capanɗe tan yowre arata mi anda so tawi a faami mi faami mi faami ɗo mi faami ko wonɗa koye limanɗe 9 ɗum tagui yo timmani sappo ɗum tagui yowre ala ɗo arani ɗo nete joni ɗum ɗo joni no darniɗa ɗo hiiso ngoɗoni ni gowuji ɗum ɗo ko ɓeydugol mbiɗa ɓeydugol ngol ala yowre joni so waɗi yowre noon
e so waɗi yewre musidɓe en ngaro hen en mbawi hokkude yeru limande tawa wona ɗo tan haaɗi mais tawa ko ɓeydugol mais tawa kadi ala yowre bimana sen mbaɗi joni ujunnaji ɗiɗi ko yeru goɗɗo ujunnaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe nayyi e joyi ɓeyda hen temedde jeegom e nogas e goo hawra mbiɗen hiisorde nde ne wawi lerani kono saɗa hiiso alay so hiisorde daro eɗen mbawi wadde hatumere lowen ɗum hatumere limande ganden hoko sawa hol sababu muɗum hatumere nde ko ni wayata sen lowi ɗum e hatumere e hatumere limande ɗo gowuji ɗo ko capanɗe ɗo ko temedde ɗo ko gowuji ujunnaji ɗo ko capanɗe ujunnaji joni noon sen lowi ujunnaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe e joyi joyi ɗi ko ɗo gonata sabu gowuji capanɗe ɗe ko nayyi temedde ɗe ko tati ujunnaji ɗe ko ɗiɗi ɗum ujunnaji ɗiɗi temedde tati capanɗe nayyi e joyi joni noon ɓeyda hen temedde jeegom e nogas e goo o woni gowuji ɗiɗi ɗi goni capanɗe jeegom o woni temedde joni noon hawra joyi sa ɓeydi hen goko rokkanma jeegom nayyi sa ɓeydi ɗi ko rokkanma jeegom tati sa ɓeydi hen jeegom rokkanma jeenayyi ɗiɗi sa ɓeydi hen ndiga rokkanma ɗo ko ndiga wona ɗiɗi wona a dañi ujunnaji ɗiɗi temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom nayi kadi ganden so tawi aɗa ɓeydodira ko gowuji ɗi ɓeydodirta gowuji ɗi ɓeydodira capanɗe ɗe ɓeydodira temedde ɗe ɓeydo ujunnaji ɗe ha jettoɗa hiisorde nde haaɗi kadi saɗa ɓeydodira fuɗɗotoɗa ko junngo ñaamo ɓaya junngo nano so wona ɗum tan sa ari ko waɗoyi so ari wadde yowre addantuma ko caɗele alay so fuɗɗota ko junngo ñaamo paya junngo nano ɓeydodira gowuji ɗi e koye mumen ɓeydodira capanɗe ɗe e koye mumen ɓeydodira temedde ɗe e capanɗe e koye mumen ɓeydodira ujunnaji ɗe e koye mumen sabu tagarma sa fuɗɗirima gowuji ɗi taw wonɗo fusere e gaye so tawi joni a fuɗɗirima gowuji ɗi so tawi a ari eko waɗi yowre sa ɓeydodiri ɗi waɗi yowre tan alay saago so waɗi yowre on taw ko limi ɗiɗi limde hewde junngo ñamode won taw gowuji alay saago jowa capanɗe ɗe to capanɗe to koto capanɗe payra eyyi ndeke noon ko ummorade junngo ñam faye banggue noon sowona ɗum sa ari e on ɗon fannu aɗa wawi jumde eyyi eɗen ɗumini ɗo so tawi won namde joguiɗa bisimilla so ala namde joguiɗa kaɗen ɗo ha saabo min kam ko hiisogo ɗo waɗi fayida no darnirɗa ɗum ni no darrori ni kono ɗo joni so wonde joni hannde mbayɗeniyam hannde no lowirɗa ɗum ni here hatumere ni ɗeɓata wawa so famde kadi comme ça no darnirɗa ndeɗa hiisede ni waɗ ɗum noon marma daro yo sa famji mbini tawa waɗani hatumere nde taw wonani hatumere nde bisimilla eyyi bon ujunnaji ɗiɗi temedde tati capanɗe nayyi e joyi ɓeyda hen temedde jeegom nogas e goo ni mbiɗen mande kawral tawi koko dari mbaɗen hen guel ɗo joyi sa ɓeydini goo ko jeegom hokkanma nayyi sa ɓeydini ɗiɗi ko jeegom rokkanma tati sa ɓeydi hen sa ɓeydi ɗum e jeegom ko jeenayyi rokkanma ɗiɗi sa ɓeydi hen ɗo ko ndiga woni ɗo hokkanma ɗiɗi won ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom woni tourɗo en Caam
ɗum eyi joni hannde aɗani ɗo joni hannde gomi nganndi ɓe joomum anndi ɗo ko gowuji ɗo ko capanɗe ɗo ko temedɗa ko ujunnaji no lowiriɗa ɗum ni joni hanti ko ɗa so woni taw ko jannguɗo hanti ha woɗɗoyi ene faama taw ko jannguɗo bayɗene yam ko ɗo wawata famirde ko ɗo ɗe yitorde waɗi fayi kadi nde yuɓɓi no fewi e kam mbiyata ko ɗo joni mbiɗa hoto holko keddorde to payɗen e yewtere men arode eyyi ina wawi so yewtere arode so Allah jaaɓi so tawi kay ɓe ngala so tawi yewoɓeɓe sono jogui hen namde yo namdo so tawi jaari duttoɗen hen walla koen famani garten en e windande he so ɗum ala ɓe garane hiisa ɓeydugol bangol yowre inchallah hiisa ɓeydugol bangol yowre taw noon a jarama no fewi e kadi weltanama machallah kadi waɗi fayida kam mbiyata ko yero doro jal no heewi wiide ni wi jangde ko famɗo suura heewa lammina ɗum ɗo hiiso ko hunde wande fayida sa ƴewtino min comme genre yeru ɗum ɗo min hen sahaji so mbeɗe saabi ronki famde wayno temedde ujunnaji tan koye nde ɗo hatumere tan duttortomi nde ɗo hatumere ɗon darowimi tan duttortomi mi wawa addude ujunnaji capanɗe hami anda kam no ɗo puɗɗortomi saabu hanti wonno puɗɗotoɗa e andude e calcul tubankore wiide 500 000 francs hanti walla aɗa calcul on tan a jogoto on mami ara ha gade mi fuɗɗa ɗum famde waɗɗum sa woɗɗoyani hiiso no fewi ɗum tagui hatumere nde ko hatumere wonde fayida ɗum tagui sa yi neɗɗo ene gollo hiiso tan wayde kono pijowo ni surtout ma taw ko hono dañi mawɗo desino eyyi cira mawɗo ko desino wawa koye fiji kono taw noon ko hunde wadde fayida baba Hammad ɗum kam hiiso kam ko hunde wande fayida kadi ko hunde kadi yiɗade eyyi ko noon tan enen kam en etortan heddi ko jiɗɗen ko yimɓe naftoro hiiso o wona ɓe mbawa calcul mental kono jiɗɗen ko so yeehi ha ɓooyi yimɓe gowata ɗum so yeehi ha ɓooyi par ce que so heewi tan mettat rendinde so woni kiisorɗe tati deggodirɗe tan a wawi wiide watta ɗum e calcul man tan taw ko hakkille kono noon sa woowi hiisade ɗum taw ko hiisa bindol a andi holko rendinte so rendi ɓuuri timmi sappo holno holko egginirte walla holno yowrete e on saaha ma wawa famde holno mbaɗirta hiisa maɗa a haali ɗo joni haala kaali sago nandi hen ɗum fof ma en garoy hen saabu enen kutortoɗen ko buuɗi kono elle ñaami tan ko franc holno franc wattirte e buuɗi holno buuɗi wattirte franc ɗum fof so tawi namdima ma en garo hen so Allah jaaɓi taw ala caɗele e ko noon no mbiɗa andi no mbiɗa hiiso kañum waɗ ɗum ko sa rendaji tan so heewi tan an ha warma hakkille ma amat so hakkille ma ami hada mbiɗa fatmi dartino ɗo yeti kono so woni hiisorde wotere ganduɗa hoorema an e hoorema sa jooɗima tan aɗa waɗande hoorema hiisorde wonde taw ko ganduɗa hoorema an liggoɗa hen liggorɗa hono dani ɗum ko taw ganduɗa ma ene famɗi taw kadi aɗa liggoro ɗum hakkille ma kono so heewi tan no mbimami ni ne wawi hakkille ma ama kam ko hunde wande fayida joni inchallah mbiɗa ko yewtere men arone walla men garoy e hiiso wongo taw ko ɓeydugol bangol jowgol taw ne waɗe jowgol so Allah jaaɓi inchallah ey ko noon a jarama no fewi kadi en beltinima bandiraɓeɓe ha tengti noon kadi e yeɓoɓe sen ƴewtidima aɓe won henne mbiya sinno ko sago yo yewtere nde won yo won air won 2 heures temps ɗum ne kadi koɓe jaafoɓe gacce hakke no fewi sa andaji tan wat ɗum kono yewtere nde wayni ɗum saabi ko daña hen foof ko yettere Allah kamɓene kadi ɓe jarama sinno ko sago kala koɓe jiiɗi mbaɗanen kadi aɓe mbaɗa hen commentaire uji mabɓe no fewi kamɓene ɓe jarama no fewi kadi eɗen jii kadi aɓe kattojini e hiisorde ay hiiso ngo aɓe kattojini no fewi hande kadi a jarama no fewi saabu ko wonde mawɗo ko mbi ko mawɗo wona Allah kono ɓoyde Allah ɗum ne waɗi anne a jarama no fewi seydi Caam Allah kadi nunɗen gandal ngal eyyi a jarama no mbini ko ɗum jiɗɗen abbade kono ɓe mbi wonde jamma acca ceeɗu saɗa fuɗɗo tan fuɗɗoro seeɗa enen mbawno wadde hande hiisa mo ala yowre mo ɓe mbaɗɗo yowre kono est ce que nden jiiɓata hakkillaji yimɓe eyyi ɓayde jiiɓa hakkillaji yimɓe mbaɗine seeɗa tan seeɗa faame ɓuuri kewɗo on faamano nde wonno ɓayde kala ɓinɗe nde foti ko ɓetede enen ɓeten ɓe tan koto banggue kaltiki so ɓe commentaire mabɓe ɗi sen ƴeewi commentaire mabɓe en tawi ɓe paami ko jiɗɗen yoɓe paam ko
famille jine way pango ko non tan jaten ha ndi do joni ne wawi wonde be dum fiji dum mi mbawi dum kono enen won mijo no goni hen ko fayarde parce que so tawi fuddaki base ha dum ni a andara parce que so tawi en gari hay ustugol adandi do fu subu ko be taw chambre une dizaine mi do sappande ya dum no jenal ka basal mayna garo hen dum non ko wiide tan musidbe tedduɓe hono technicien ji hono chat Ibrahima Allah jarama en calmini kadi dengal yeɓiyam ko men mbawi wonde kala en ñaagmaɓe kadi yaafuya kala hen ko timmi kota lummi kala hen ko ngakki koto men woni e wasde famde kono kam jiɗɗen ko kala ko mbaɗɗen ɗo tawa eɓe belto hen ka tawi ƴetten fama ngu Allah jarama ha saabu tutuma kongol ceerno e ko non a jarama no fewi kamɓene kadi ɓe jarama woni caadowal e comban ɓe jarama no fewi kadi ɓe gaccaki no fewi non waɗi mbiye bandiraɓe kadi ha yewtere men aronde sallah jaaɓi inchallah naaten kadi e windande hesere ɓe jarama yallah rokki en walde jaam walla mbiyen ñalludem saabu aduna o ganduɗa hoorema wona saaha o wona goto ɓe gonete jamma ɓe gonde ñalaw ɓe gone kikiɗe assalamu aleykum wa rahmatullah